Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En gari e windande men hande adude alluwal abajada ngal. Nde wonno abajada ne heewi jeese, gadden ngal ɗo hande. So gayni gadden gongal e gongal. Bisimillah, ƴetta ngal ɗo hande. On ji ɗum ɗo wiyete allif. Allif nan ɗon on jangino ɗum ay banani, ɗum woni ba jorɗo. ɗum ɗo woni ta jorɗo. on ji ba jorɗo ko toɓɓere wotere less waɗata. ta jorɗo mbaɗa ndani henne. allif o mo jangunoɗa o, oɗo allif mo jangunoɗa o ko ɗo kemnoɗa allif, allif jowiɗo, allif taƴƴo tiginte. garɗa e ba, ko oɗo ba kemnoɗa juburu ba e ba jorɗo. ko ɗo kemnoɗa juburta e ta jorɗo. ko ɗo kemnoɗa hun endu. ko ɗo kemnoɗa ja tongu ja cewɗo. ɗo kemnoɗa ha tongu e ha cewɗo. ɗo kemnoɗa ha tongu e ha cewɗo. ɗo woni del, ɗo woni zadel, ara, zeyin, ɗeɗo nayyi mbaylotako. ɗo kemnoɗa siñiƴe e sinara. ɗo kemnoɗa shintoyɗo e shintoyɗo piccuɗo. ɗo woni soridu, ɗo woni daridu. saridu e daridu. ɗa koyngal, ɗo woni ra koyngal. ɗo woni ayna baaliɗo piccuɗo e ayna dariɗo. ɗo woni gayna baaliɗo e gayna dariɗo. ɗo yaltata. ɗo woni fa toɓɓuɗo e fa jorɗo. mi wi noon toɓɓere to woni dow andu tongata ko mi wino on noon o tawi toɓɓere nde woni ko dow andu wonti fa toɓɓude fa jorɗo. so wayi ni noon ko ɗo wiyete kafara. ɓeɗo ko ni bindita ɗum. toɓɓere dow wotere wona fa jorɗo, ɗiɗi dow wona kafara. ɓeyete noon toɓɓere nde ko less wonata wona fa toɓɓuɗo, wotere nde wona dow wona kaf toɓɓuɗo. ɗo woni kef. way kono lamni waɗa kef nder to. so wayini tan andi ko kef wonɗo ha joni. ɗo ko lamara. ɗo ko mimarak e mim nandi. a jangina laamuji jangunɗa. laamen, lamara en, lam colal en, lam allif en. ɗo ko mim e mimarak. ɗo ko juburna e nunarak. ɗo ko hemowɗo e ha saqiru. ɗo ko wow e wow taƴƴo. ɗo ko juburya en, yanara en, yuride en gasi. ɗum ɗo wiyete alluwal jangetegal e limto qur'ana arab. ɗo sa ɗigginiɗo a wawi ɗum windude ala ko heddema sona masɗe. ngal ɗo noon janginirta kala jangowo. kala jangowo ko ɗo jangata wawa ɗo. hawri noon ko 27 har feere. ganda ɗum paama ɗum. alluwal limto arab goo nan ɗon. ngal ɗo janga ngal mbawa ngal certa e majjere maggal. ɓe hen ko ngal ɗo janginirta. ɓe hen ko ngal ɗo janginirta woni abatata. on paami. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga. on koola koye moɗon ƴewaton ko bawɗo ɗakkoɗon saɗa makko o walla on o holla on hanji on lawol.
o walla on o holla on ha jiyan laawol wala noddo min e 00 wala noddo min e oɗo numéro so belama oɗo numéro so belama noddon ɗo mbaɗon toon ko 00 mbaɗon 221 ni 221 77 900 mbaɗa 6 mbaɗa 14 ma mbaɗa 81 gasi o numéro so nodda hen an jiɗɗo janngude o ndewaɗo nodda mbaɗa e vocal e haalande ma indema e yettode ma on saha min nannuma janggen on paami ɗon nanɗon ɗum tan janggoto wona goɗɗum ko jangate hen ko heewde ko ɗo tan haaɗi mbawa so woɗɗi haqqillaji mon ɗi taw ko jangguete ko heewani on paami ko heewani on jangi fof ɗo ko ha tongo tan arte haqqillaji mon ɗi e ko jangun ɗon ko nani on kollama alli fof so adima hakkude sara kala hakkude gongal ɗo on kollama ɗum to adima hakkude sara hankkadi noon ngal ɗo alluwal ne addira ko ha ganda ene woodi ko ɗo janginirta abajada on paami ɗon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah on gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam